ɓamtare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to toro lawa gorgola barakhana dingiraya hombo ko on waktu yoni hato masina kame jombo ko ene jiya e gardidi kabruji mena leydi sénégal ko nayya joyi ɓesɗi goni posnaɗi e nder commune mo daru khuddusa pelle kewɗe ha tenti e fedde fulɓe sari nde yawari holliti hen a metti mum no fewi to leydi mauritanie happa tambiɓe audiovisuel leydi ndi ne kewi yuɓɓinde concours ko fate banggue heblude jaydiyankoɓe kala hitande wawno koye ɗemɗe ɗiɗi ɗemgal arabe kame français hikka noon ɓeydama hen ɗemɗe guendiji ma en ketto hen bani men debbo sohna asmaou ba to leydi mali gonnoɗo hoore jagode leydi ndi woni Boubeya Mayga kamen wonde jagorɗo kalfinanoɗo ngaalu leydi ndi mbaali jamumen gadiɗo to kaso gam tumede juuɗe men ne moddi e mbuñaari to leydi Gambie ma en ketto musidɗo men kodde nene Abouba Koulala lawɗinama toon to sursarɗiyeji to ko fate banggue jaydiyankoɓe ne mbawi ƴogde kabruji giwoji toon to galle lamorgo to leydi Guinée Conakry satti oɗo saaha mo gonɗen ko yiide kala kene wiye lingu e nder Conakry haalaka e nder leydi ndi kala kabruji men manaw en ha toon to Côte d'Ivoire Burkina Faso Benin ha toon to Nigéria kame RCA ha to Turquie ha toon to Afghanistan musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen ceerno Djiby Sy ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadindo bala walla danawal kala labɗo reedu malaɗo wuule ceerno Djiby Sy ene safra rafiji kewɗi ɗi jiida ciirol omo safra wonduɓe kista fibrome ndogam sitta rewɓe ɗon koɓe sowade e rewɓe ɓe darata kala ceerno Djiby Sy ne safra worɓe usraɓe goragu jippiɓe e leeso ɓe manimumen moƴƴani e yawɓe yandinde kala ceerno Djiby Sy ene andina dendagal kilineɓe mum wonde o heeɓi leɗɗe kese pula jaaduɗe jamanu kadi omo jogui leɗɗe siroji pewnaɗi bawɗi neldede kala nokku e kala leydi jomum woni ceerno Djiby Sy ene jogui leɗɗe fannuji ɗiɗi hen fannu goto sa ƴetti leɗɗe makko fodde sappo e tati rafin yaltayma ha laaɓa fannu goɗɗo sa ƴettiɗe leɗɗe fodde sappo e jeenayyi rafi ene yaltayma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wune base makko ne tawe nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie sara jeere nettita kala taximan walla kala chauffeur mo mbiɗa yo holle base ceerno Djiby Sy ma holle hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ene jogui base mum kadi ene tawe to leydi Mali woni toon ko miñi ko ene wiye Samba Sy on noon numéro muɗum ko 00223 90 22 94 71 ceerno Djiby Sy kañum numéro mum téléphone ko numéro 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu laaɓaɗo listihara so wannima listihara cikkata mata koye nder ɓerde ma o hooɗi ceerno Djiby Sy ne wiya dendagal kilineɓe mum yiɗi waɗnede listihara ɗaccata ko indema inde nene maɗa omo wiya kilineɓe kadi noddoɓe kala saaha yo mbaɗ insisté wona salade yo mbaɗ insisté tan ma hemmo hano hannirtini ceerno Djiby Sy ne wiya dendagal kilineɓe mum aroɓe yo gaddoro nokkuji mumen to mbaɗiri safaruji mumen ceerno Djiby Sy komo Allah luɓi hande gandal mbadden dando faade makko kettude kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie.
jam nyalle mon musidɓe tedduɓe mawde nogase jeeɗiɗi joko hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase goo yonti kabruji men e ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko musidɗo men a Saydou Abouba no mbiruɗen gardidi kabruji men wonande kene foto wonde nayi joyi ɓesɗi ko ɗin goni posnaɗi tawɗi posna ko nder commune mo Darou Khoudoss ne tawe nder région mo Louga taw kadi posnuɗo ɗin nayo hawde saaha andaka tene kadi guese kala taraki ɗon tawa tan kanji kala koɗi maayi ɗum noon kokol hooli mawɗi no feewi wonande pelle fulɓe kewɗe kolliti hen metti mum no feewi ha tenti e fedde fulɓe sari nde yaware yeehi toon kikiɗe hanki o gam yurnitade ɗeɗon caɗele e gardegol Seeko Ngari Ngula Kahama en ketto hen bandiraɓe adduno en ɗo e commune mo Darou Salam commune mo adduno en ɗo e commune mo Darou Khoudoss ko ngam ɗum arde eɗen ƴeewa probléme e caɗele ɗe ganduɗanoma heɗe ɗo mbayi woni ko tolnoto e nayi joyi ɗiɗi ɗo posona e lakte nde ganduɗanoma nde remaka nde waɗaka e activité goto enen fedde saliɓe yawar noon garɗen ɗon e pelle pulagu fof ngam ɗum ƴeewde ɗum ɗo hono ɗum wayi heɗen gandi ɗum wona ko wawata yawto eɗen gandi ɗum wona ko wawata continue saabu jaggude nayi ɓesɗi joyi mbaranaɗi neɗɗo hande mo kala homo andi caɗele ɗe gonɗe hen heɗen nodda laamu o noon nde mo haalta e ɗum ɗo saabu nankinare nde nde ɓurti subaka Allah fof ji on oto jagge ɗo tawa ko oto gujjannoɗo nayi walla gujjannoɗo beyi baali mo acce mo yaaha subaka fof nanon gaynako lappama warama balɗiɗi tati jagganoɓe hen gacce jaaha subaka fof nanon hakkude ndemowo gayna kono hande noon ɗum ɓuur garaw ɗum ɓuur hulɓino saabu ɗum mbiyeten yimɓe ko yoɓe ƴeew hande mbeewa ngoota jarba posone yimɓe fotɓe hono bo wawi naɓor siba warama hande si kaakol hooti wuro ho ngol gayla ngol warama ko yimɓe fotɓe hono ngol kaakol wawi naɓor anani de hina wawi firtu wuro hina wawi firtu saare ko kam noon addi ɗum ɗo noon en gaccitta ɗum e jomnayi ɗi en gaccitta ɗum e Darou Khoudoss naaɓe en gaccitta ɗum e département Tivaouane naaɓe mbiɗen ko kala ɗo gaynako woni yo ar natna e jungngo mum ɗumen tanen justice waɗe hen saabu oɗon gandi ɗum wona gonga hande ɗum wona gonga janggo tawino ɗo ɗo garɗen hande en tawino ɗo guese demaɗe wiye nayi ɗiɗi nduɗɗi ñaami ko ganduɗanoma ko kam ɗum woni ko liggorta guese ɗi nayi ɗi maayi kono nayi ɗi ɗi posone ɗi mbaɗana e nder balke nayi ɗi jari ɗum kay yaware ɓuura ɗo neɗɗo fo yo ha guesa mum sa rudanama haɗa woodi ɗo ndewata ha joɓeɗa ko ganduɗanoma ko kam ɗum ndurnuɗa kono ɗum fof si ɗum waɗaka wonti noon nayi ɗi tawete e ordanoji ɗi ɗum woni ɗi tawete e pâturage eji ɗi mbaɗane ɗon ko ɗi jari ɗi maaya janggo jam wattinta ko aynaɓe ɓe posonta aynaɓe ɓe mayrano buuɓi mayrata ni ɗum noon enen en jooɗota ko eɗen jeeɓa ha hina en heɓoya ɗumen tenen ma en hen mbaɗ ko waɗɗi ko hen ma en hen mbaɗ kaddi bawal men kollen état on ɗum ɗo heɓen poti haal siɓe hen kaali heɓen poti haal siɓe hen kaalanine janggo jam so probléme waɗi hen état one comme responsable e ɗum on calminama on juurama on beltanama on tawi en foti haalede so en kaali ko en fotɓe haalde so en kalani kadi ganden ko en fotɓe haalde ɗen ñaagui yaafuya no feewi ko fati banggue élément o ne heewi ko fati e banggue cirkali colli eɗen mbiyat tan aynaɓe ɓe mbawata wattude haqqillaji men no feewi ɓe nden jawdi ndi tigui rigui nde tawnoɗo sa eɗen gandi so yi ha guese ɗe jettima ɗo hen yimɓeɓe gontat tan haqqillaji men kala keedata koye jawdi ndi e ɗum noon yaadine posna jawdi taw kadi ganduɗa ko jawdi ndi takkaki hay guese ɗum ɗo hen eɗen gandi kama wonti tan ko bonande mawde no feewi tene kadi so tawi tan a posni ɗirama neɗɗo ñaami hen Allah andi ɗum jogori ha ɗoyde ha joni koto Sénégal keddotoɗen gattaten koye jagoɗɗo kalfinaɗo cellal ɓallimo leydi Sénégal no woyi wadde kala subaka so andinde ɓesgu leydi ndi oɗo hen borosmo coronavirus ɗo yarata e leydi ndi kala ko ujunnaje ɗiɗo e temedde jeegomo e capanɗe jeenayo e goho woni ƴewdaɓe tawani jogui oɗo hen boros ko temedde ɗiɗo e sappo ya jeetato capanɗe tato e goho ɓen ko memodirnoɓe e wondunoɓe oɗon ñaw temedere capanɗe jeetato e jeeɗiɗo ko raɓaɓe
andaka raɓe ɗumen temedde joyo e sappo e goo keeɓi cellal mumen capanɗe nayo e ɗiɗo neɗɗo oɗe saaha koma ballite fofandu yimɓe sappo e ɗiɗo mbasi hen a pittali mumen ñaw goɗɗo tampinɗo yimɓe e nder leydi Sénégal ha fayenma takkeji ɗi kala ko ñaw biyeteɗo ñaw guite mo jiiɗa kala guite mum nanan gojjini mbaɗi dananɗi no fewi moni kala nan yiiɗo kokdi e kala banggueji ɗum noon oɗo saaha mo gone mbi yimɓe tan yoɓe ndento nattodirde kala ñawɗo guite tan woni tan safara muɗum ko a jaɓat joncade seeɗa mbasa wonde hakkude yimɓeɓe kadi ndento rendude wone gueɗe kewɗe ha tenti yoga e lone so tawi tan a ñawama guite mbiya ya ittu lone maɗa a luɓa goɗɗo ha wawa sellude hen ɗeɗo gueɗe kala ko gueɗe poɗɗe rentade taw eɗen gandi en jogui wone yimɓe ne jogui guite ɓoñoje no fewi so tawi ɗen guite garama ñaw guite ene wawi a wontana ɗumen a goɗɗuma gartaten koko fate banggue yolayru wannude toon to Keur Sara jayde witende quotidien kame Libération garti e lugginade ko fate banggue loskoji mabɓe ɗiɓe mbanno taw koye entreprise goto dokkanoɗo wonande oɗon marché nde wawata heɓade guila ndungu toɓani nde wawata heɓanade gam horsude diƴƴe jogorɗe wonde e legal a Keur Sara ɗum noon ko guila sappo e jeetati mai hitande ujunnaje ɗe nogas e goo nde hitande gonɗen kono e nder loskoji wonande ndeɗon jayde ɓe kolliti koppareje dokkayraɗe ɗe kala kene wona milliard uji ɗiɗi hen kay mbaɗama banggue koko wujja ɗum noon tuuma hen ko ngal ɗon a gollorgala ha joni ko Sénégal keddoɗen teskede wonande cogguji koko ɓeyde nder leydi ndi guila e maaro ha e nebam e sukara e gueɗe baaɗe noon kala jagorɗo kalfinaɗo jeygu mo leydi Sénégal woni Aminata Assoumé Diatta holliti erima batu ɗo ñande capantati e gonduɗo hen lewru gon batu noon ko hakkude makko e ɓen yeeyoɓe gam yurnitade hoko jeeyi sababu ɗeɗo gueɗe kala maaro nebam sukara ha e cabune kala ɓuuri ƴellitade coggu mum e nder leydi Sénégal to Sénégal kedana joni professeur jangguinowo arabe goto biyeteɗo Mamadou Diop Fall kam wiya tepton to Bowal laaɗi diwoje ngal Blaise Diagne ɗum noon yinno yaade ko toon to Iran jangguinanno ko toon to barkeji tuuma noon ko ene jokkodiri e pelle joguitoɗe armeji ini tottoɓe ɓen jihadiyankoɓe caggal kayde police Colobane waɗi hen loskoji luggi no fewi tawa makko nate wonande ɓen wiyoɓe koye men ko jihadiyankoɓe tene kadi hollitama o heeɓi halis giwɗo to Qatar o yinno yaade ko toon to Iran oɗo saha noon omo tawe e juuɗe dadiɓe tombora dadiɓe teɓima toon gorko taw kadi ganduɗa koye ballal finoɓe e leggal Jammuguel Demba Mbour ko ɓen sukaɓe noon caggal kayde ɓe natti heftinde suka goto nden ɓe noddi dadiɓe nde ɓen gari noon tawi to galle makko to Fettel Cartouche ene wondi kadi e capanɗe nayyi e goho sac debbo mo wujji ene wondi kadi capan en wondi e sappo e joyi e feere faɗo taw ko worɓe e peeruji jeegom taw ko peeruji rewɓe kono ne kadi ɓe tetti toon yoga e koppareje jonɗe no feewi ha joni keddoɗen ko fate banggue kaɗona guyka dadiɓe leydi Sénégal teɓima fedde bandiji wuyɓe taw noon ko toon to Dalifort taw kadi ganduɗa ɓe nanguirama ken wona capanɗe joyyi e jeeɗiɗi taw ko lahas woni hen ko huuɗo bonko ko ene wonde fo biyeji jonɗi no feewi Serigne Bachirou Abdoulaye Khadiri kam woni porte parole tambiɗo Konngol galle mo Touba holliti wonande ma waɗ haalande mum e yeeso jaydiyankoɓe ɗum noon waɗata ko ñande nogas e jeenayyi nduɗo hen lewru woni dimanche paɗoɗo hen o toon to résidence Cheikhoul Khadim woɗɗani juma mawɗo mo Touba o artata ko fate banggue maggal Touba sappo e jeetati lewru safar hitande ujunere temedde nayyi e capanɗe nayyi e tati fergo annabi sallllahu alayhi wa sallam hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e goo sen giwi to leydi Sénégal paɗen ko toon to leydi Mauritanie no mbirunden gardidi kabruji men happa kamɓe goni tambiɓe kala kene wiye audiovisuel leydi Mauritanie kala ɓe gowi yuɓɓinde kala hittande taw ko concours ko fate banggue heblude jaydiyankoɓe kono wawno wadde tan koye ɗemɗe ɗiɗi woni ɗemgal français walla ni ɗemgal arabe kono hikka ɓe janni ɗum ɓe nanni hen pular kame soninke ha fenma e ɗemgal wolof kala ma artanen hen wonande Asma'u Ba woni Rakiba. mi salminima Sar Abdoulaye Sarr mi salmini weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinema fedde hebla sukaɓe Afrique a jarama
concours happa ko ni yaari happa woni la haute autorité de la presse et de l'audiovisuel ko adi fof happa hitande fof ne waɗanno concours o kono wonanna toon ko ɗemɗe ɗiɗi woni arabe e français hikka noon ɓe nattini hen ɗemɗe gendinɗe woni pular soninke e wolof to pular déposno hen ko yimɓe jeegomo to soninke ko yimɓe joyo to wolof ko yimɓe nayo arabe ko yimɓe jeeɗiɗo français ko yimɓe sappo e jeeɗiɗo ɓe kawri 50 e jeenayo to banggue pular heeɓi hen jeenaji ko yimɓe ɗiɗo woni Raki Bocara Ba e Soya Mamadou Wade soninke ko Halima Diagana Karjetou Souleymane Keita Mariata Mamadou Dia di Mama Diara to banggue wolof ko Lena Gueye rewe makko ko gorko Fall to banggue arabe ko Bilgis to français ƴetti premier prix ko Hawa Ba ne waɗi kadi sukkuɓeɓe ko ɓeɗo ƴetti ko weltare wonande langue national o woni ɗeɗo ɗemɗe tati ko weltare saabu ɓe meeɗano tawtorede ɗum ɗo hikka ɓe tawtorama waɗi hen kadi ɓe ganduɗa ko yimɓe mabɓe keeɓi jeenaji ko weltare wadde kono noon ha joni amin ñaago happa nde wallata amen e hebloji ɗi ganduɗa ene mbawa wallude amen ha joni eminen nen e ɓeydade e meccal ngal min goni ngal ko ɗum tan woni komin ñaagoto happa kadi e wiide yimɓeɓe yo tinno saabu ɗum ɗo ko taɓal gadanal ngolɗo ɗum ɗo heɓama ne wawi kadi mo wuuri ɓuura yimɓe keeɓa kadi ko ɓuuri ɗum noon ko wiide yimɓeɓe ko adi foof jandiyankoɓeɓe nde tinnoto kono kadi happa kadi nde wattata kadi hakkille mum e ɗemɗe gendiɗe kadi e wawde heblude ɗum e wonɗen gueɗe jarama wonno ko sohna Asma'u Ba woni Raki Bocara Ba oɗon mbiya tan yon jogoro jaam kono kadi yimɓeɓe yo batte moon haqqillaji no feewi nde tawno jaydenke koma duuse jaydenke koma yonde no feewi guila yeeso mum ha e hoore mum ha e ɓornugal mum kala nde tawno neɗɗo joɗotoɗo e ayawo ene habra yimɓeɓe walla ni ene yewtana yimɓeɓe foti wonde ko neɗɗo joɗɗo jonnaɗo taw kadi ganduɗa ko ciwlisanaɗo no feewi ɗum noon on jaydenke wawa dañde ɗum dañata ɗum koye ɓen yeeɓoɓe goto kala yalta volontaire kala saha wiide ko min ñantanma ko min a yonnanma beele kadi so tawi on yooɗi tan ganden ko leñol ngol kala yooɗi mbasen wattude haqqillaji men wonande mataw oɗo hen kaalo walla oɗo hen jaydiyanke o joɗaniɗo tan ko hoore makko walla o joɗani ko salaire makko tan ala o joɗani ko leñol o joɗani ko leydi ɗum noon min mbiya moon yo on a joggoro jaam ha joni toon to Mauritanie keddorɗen jagorɗo moccellal ɓalli leydi Mauritanie woyi wadde e kala subaka walla kikiɗe so huccidde ɓesguji leydi ndi kala andina ɓeɗo hen boros coronavirus ɗo yarata e nder leydi Mauritanie ujunnaje ɗiɗo e temedde ɗiɗo e capanɗe jeeɗiɗo woni ƴewdaɓe temedde ɗiɗo e capanɗe tato e joyo tawa ne jogui oɗo hen ñaw temedde ɗiɗo e capanɗe jeeɗiɗo e tato woni hen heɓɓe cellal mumen yimɓe jeenayo mbasi pittali men ɗum ko hanki kene wona capanɗe joyo e jeenayo neɗɗo ne tampina feewi ma ballite e fofandu jagorɗo ɓeydi hen wo holliti wonande hôpital Ben Jayed ne tawi toon nogas e jeeɗiɗo dafaɗo taw ko coronavirus hen 14 oɗo saha ene tampina feewi heddiɓe koye nder leydi Mauritanie kala to Mauritanie keɗoɗon ha joni wonande jagorɗo kalfinaɗo gueɗe caggal leydi mo leydi Mauritanie woni Ismaila wuldu Cheikh Ahmed arti caɗele gonɗe hakkude leydi Maroc kame Algérie wo holliti Mauritanie ko hoddiɓe Maroc hoddiɓe Algérie kono kadi oɗo saaha Mauritanie kañum horne dari hen darde tinde no feewi wawa tan ɗaccirde dani hen leyɗele hoddiɓe mum kamɓe kala ndeɓe ndendata fandare jaam duumiɗo nde wawata artude ɗon leyɗele kala kanko on jagorɗo hakkude leyɗele kame jagorɗo ko fate banggue finance en wondi kadi jagorɗo tambiɗo konngol laamu ngo hanki ɓe kuccodiri e jaydeli ɓe garti ko fate banggue ñamade hakkude Mauritanie kame koweta ɓe kolliti wonan ɗiɗo duuɓi kala Mauritanie waɗi taɓal manggal no feewi gam yobde ɗeɗon ñamale ha ñamalɗe gusti no feewi ha ganduɗa kala ken wona capanɗe jeenayyi e joya taw ganduɗa koko fate banggue intérêt e ɗeɗon ñamale haytinama kono oɗo saaha mo gonɗen kala joyi e temedere Mauritanie ene yoɓa ɗum ɗo e duuɓi nogas ne gasa Mauritanie ma gaynu ñamande mum e leydi kowet ha gasa kono kadi oɗo saaha Mauritanie so tawi welama
ene wawi jokkude ñamale mum e nder leydi koweɗɗen ñamale noon ko mahde bâtiment ji towɗi ɗi jiiyo toon e kala saha e lamorgo leydi Mauritanie ko wona ɗum ko wonande dental jaydiyankoɓe Afrique arabo e windere jaari Mauritanie tuma kay darde mum fayo dinde ustude ɗeɗo hen ñamale sifande nandirala to ganduɗa ko bogne alimentaire to ganduɗa ko gardiɗo régional mo Nouakchott woni Fatima Bint Abdoul Maliki e wonde cetal action taw ko Binta Tandia ɗum noon ko yidde wahde nokkuji mawɗi no feewi ngam ɓeydude gurdam moƴƴam wonande ɓen finoɓe e nder région mo Nouakchott ha jomumen mbawa yitade hen hoore mumen ha joni koye Mauritanie keddoren kalaten ko fade banggue foot koye ngela woni entraîneur Mourabi Touna hanki waɗi haalande mum e yeeso jaydiyankoɓe ɗo ñiɓirde fédération football mo leydi Mauritanie ɗum noon oɗo saaha o erima wonande fettiyankoɓe makko kala koɓe nogas e joye pettowo gam heɓanade éliminatoire jogorɗo wadde ko fate banggue coupe du monde jogorɗo fettude hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi toon to Qatar. Mauritanie ne jogori hawrude e Zambie kam e Guinée e Côte-Royal sen giwi toon to leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali oɗo saaha mo gonɗe woni toon ko jaggo gam tumede kala saaha hewɓe e mbuñari gonnoɗo hoorejo leydi Mali walla mbiyen gonnoɗo hoorejo jagode leydi Mali e laamu Ibrahima Boubacara Keita woni biyeteɗo Soumaïlo Boubey Maïga kan wonno hoorejo jagorɗe leydi ndi ha ganduɗa hewɓe kollitino yo itte e nder dillere mawde no feewi haw dañi ittede kanko waali jamma makko gadiɗo to kaso ene wondi e jagorɗo ko fate banggue finance woni jagorɗo finance woni biyeteɗo jaafoɗon ne wonde jagorɗo finance kañum e hoore woni Fili Sissoko kañumne waali jamum gadiɗo to kaso kamɓe ɗiɗo kala goni jaga woni biyeteɗo Bouré Fili Sissoko kañumne waali jamum gadiɗo kamɓe ɗiɗo kala ɓe tuuma ko fate banggue mbuñari tenti ken wona milliarduji nogas ko préje franc CFA ko fate banggue ndiwowa ka leydi Mali to ganduɗa ko ndiwowa galle lamorgo ko wona ɗum ko e ñantude équipe koninkoɓe ɓe leydi Mali ko ɗum jeeyi sababu oɗo saaha ɓe tawe cuuɗi niɓɓi kono kadi hayso tawi woni yaadiɓe Boubey Maïga kolliti ɗum ɗo henna ene gasa ko waño ngo rewani lawola ñorodi sahela hanki ko seppo waɗi toon kono kadi ko seppo jaam yamo ngam hollidde mbelema mumen yaadude e konngudi wonande Sharifa Boye Haydara Sarif mo ñooro ɗum ko caggal nde on holliti wonande so tawi woni laamu transition ganduɗa taƴanaɓe lebbi 17 ɗo henna tan e nogas e jeeɗiɗi lewru février ɓe jogori gaynude transition mabɓe kamɓe ɓeɗo henna wiyeteɓe Assimi Goïta en laamu joɗingo joni holliti so tawi dirtinama ha Mali ɓuura heɓade ma wonan moƴƴere wonande Mali kam e jaam kala kono kadi ɓen nannoɓe ngol konngol beltima hen ha ceppi hayso tawi wonino yogay landaji e dendindi sembeji men kolliti kañumen e yidde mumen oɗo saaha mo gonɗen ko happu wonande ɓen wiyeteɓe transition lebbi 17 so tawi tan gasi yoɓe jaa sumgoji saabu saaha leydi Mali ne hatto jini e tugnorgal mum ene hatto jini e suudu sarɗiji mum ne hatto jini e hoore mum kam e ndimago mum kala to leydi Mali garten ko fate banggue blocage avion Airbus mo leydi Mali taw ko koninkoɓe fama jeyno on noon fewnitino ko toon to Espagne ponnoɗo kay addede toon to Mali gila 13 lewru août kono ha hande nan toon to Espagne bolokini e jeeyi sababu o noon ambassadeur mo leydi Amérique arti e yaññade wiide wonande ko Amérique sali tigi on kan laana ndiwowo ko ara toon to leydi Mali jeeyi sababu oɗo saaha mo gonɗen ko kuule kewɗe koko jaɓɓa e nder leydi Mali ko wayno Ba Ndaw cokaɗo e ŋañŋañalde Mukhtar Wan cokaɗo e ŋañŋañalde kono ne kadi haqqe innama ade e wonnande kadi wonande laamu militaire joɗiɓe joni gonani yimɓe yiɗɓe haalande ɓiɓɓe lindi ko laaɓi ceer beele maɓe ɗaccude lefol laamu walla ala maɓe juɓɓin maɓe juɓɓin sungoji walla ala ko ɗum je sababu so wona Amérique heɓen ko laaɓi kan laana ndiwowa yettotako to bowal laaɗe diwoje ngal Modibo Keita sen giwi
toon to leydi walla toon to leydi Mali baccalauréat mo leydi Mali gasɗo gila ñande alarba jewtuɗo hen no teskama ciyam kewɗam no feewi ko fati banggue baccalauréat han ganduɗa hewɓe e koye mumen mbawi dañde wonande ɗam ɗon ciggam mbawi tigui a siggitade hen ɗam ciggam noon yalti koye WhatsApp groupe mum kam e Facebook kala ɗum ko caggal nde police totta oɗon liste wawi loggikinade kam e loskoji mum ha wi teb on baɗɗo créé on groupe WhatsApp kam e Facebook kala ne tawe e juuɗe dadiɓoɗo sa joni mbete baccalauréat ma haytine walla ala hen kala ko laamu ngu haali o saaha mo gonɗen sen giwi toon to leydi Mali paɗen ko toon to leydi Gambie koddanen Abouba. eyyi ko noon tigui hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe weltare TV ko ɓuuri tengtude kabaruji men e ñalawma hande o ɗo e nder leydi men Gambie hollirama président Adama Barrow konko woni lamɗo gadiɗo wadde histoire ɗo e nder leydi meɗen te Gambie caggal tan ndew lawɗini kulal bitegal access for information woni tan hebde kabaruji e laamu ngu e hol kadi laamu ngu no woni gollirde ɗo e nder leydi men ma wonan ɓiɓɓe leydi ndi gartam mawɗo e ha tengti e jaydiyankoɓe nde tawno eɗen gandi hebde kabaru e laamu ene satti no feewi caggal noon negal dow kuulal lawdina toon to suudu sarɗiji men e alarba o kanko hoorejo leydi ndi o suuti jungo makko dow o wi fodde kadi nde o fodanno ɓesgu leydi ndi ene wayno o timmini kene tolno e duuɓi joyi noon oɗo campagne ene waɗe ngam ngal dow kuulal wawa lawɗinede fedde joguiɓe haqqe aade ɗo e nder leydi ndi beltanima hoorejo leydi ndi no feewi e pelle jambouriyankoje saabu ɗum ɓe mbi wona laamu gadigu ngu wona laamu kadi rewngu ɗo ngu ala meɗɗo wadde ɗum ɗo oɗo waktu noon ma hokku ɓiɓɓe leydi ndi ha tengte jaydiyankoɓe andude laamu mun holno gollirta e hebde muɗumen te kabaruji no hanirta ni ennete ko wona ɗum kode ha joni ɗo e nder leydi men Gambie Rafi Mboroso ne ƴellitiɗo jaborgal men kalfinagal ko fati e cellal ɓalli caggal nde o yaltini tan ko wiite ko ɗerowol makko wonde hollirde Rafi ono ƴellitiriɗo guila balɗe nogas lewru août ha balɗe nogas e goho yimɓe sappo kawri hen e teladial ɗen balɗe ɗiɗi ɓen hawri ɓe no teladial jeegomo ɓe ko rewɓe nayo ɓe ko worɓe ɓen noon ko heɓɓe duuɓi 54 e duuɓi 90 oɗo waktu noon fiɗaɓe hesɓe ɓe ko 53 taw ko worɓe e 53 kadi taw ko rewɓe ene wayno noon ɓen ko heɓɓe duuɓi 34 ha fayi less nogas e jeeɗiɗo kadi nana ballite e to banggue fofango ɗum saabi ni jaborgal ngal holliti yimɓe ɓe yo mbaw wadde ko wiyete ko social distance woni woɗɗodirde e suumade hunuko mun e soɗade juuɗe mun kala kadi mo ala kadi ko wiyete ko haaju bool wata yaltoya heddo e nder galle ma ene wayno noon fiɗaɓe Rafi Mboroso ɗo waktu ɓe tolnima ujunnaje jeenayo neɗɗo e temedde joyi e 53 neɗɗo rentade noon ɓuuri safrade koddanen Abouba ngam weltare TV ɗo e Serekunda koddanene Abouba rentade ɓuuri safrade sen giwi toon to leydi Gambie paɗen ko toon to Guinée Conakry yiide lingu oɗo saaha satti subalɓe muti awoɓe kala muti ala koɓe naggat sowona ɓakke ɓoole oɗo saaha eɗen gandi so tawi ndungu ari jaggude lingu kala ko saɗede mawde no feewi yeeyoɓe toon to leegala walla men to jeere kaluma garti hen ha tenti on mbiteɗo Aissata Bari o holliti oɗo saaha ɓe codata carton liɗɗi kene fota wonde temedde joyi taw ko temedde joyi a ujunere ha fayanma ko ɓuri ɗum taw koye koppreje franc guinéen so tawi noon ko saka aɓe jaaha ha temedde joyi ha aɓe jaaha hen saji ha million pawɗo temedde joyi ujunere taw gaɗa koye koppreje franc guinéen so tawi yimɓe gari sodde kala mo mbiɗo ɗum no foti sa haali wiyata ko ayi bayam tan rumtoya bolol mum ala kala ko wawi sodde hen haydara hultiniɓe kamɓe koye mabɓe sodde kono noon li kono a dañata hen sodoɓe kadi mbawata sodde caggal teskede ne seeri ga walla ene tawi nder leydi Guinée toonne kadi ken wona 49 galle woni ko dirguiti toon ɗum ko caggal nde toɓo jippi toon no feewi ɗum noon finoɓe toon ɓe gullitima e rima laamu ngu ha tampi no feewi kono haɗo ɗo gonen ala ko gasi ɓe guitti nelaɗo mabɓe biteɗo Mamadou Samba ndewa Mamadou Samba Camara nde wawata yaade wullitinoɓe caɗele mabɓe toon to Conakry triste nouvelle tan mettuɗo no feewi taw ko debbo goto nouvelle mo welani haalde ni debbo goto joom sukaɓe joyo kam tigui tawa to Madiyana
ene wasi fittande mum kono kadi tawa ko dane nde ne hirsa ha yettiyede genol to kono kadi tawa e jungo makko mo tami labiki ha tiiɗi labiki ne wonti ƴiƴam kam e jungo makko kala tumede noon ko kanko foti hirsude hoore makko kono ɗo saha loskoji enen jokki hen kono kadi hollitanoma o wona karɗo cellal no fewi to banggue haqqille to Côte d'Ivoire Charles Bele guude hanki e jayde RFI arti e yaññade ko fati banggue so tawi heeɓi passeport muɗum kadi heeɓi yamirore iwde e laamu leydi Côte d'Ivoire koko hotata leydi mum taweteɗo toon to Pays-Bas ɗaccitaɗo toon to cour pénal international kono fadi tan koye leydi mum so tawi heeɓi yamirore heeɓi passeport mum koko artata e nder leydi mum siftinde on wonande Charles Bele Goudé kam wonno jagorɗo sukkaɓe e laamu Laurent Gbagbo baɗɗo toon gueɗe kawɗe no fewi ha ganduɗa taƴana e tribunal mo leydi Côte d'Ivoire duuɓi nogas e kasso sengi wi toon to Côte d'Ivoire paɗen ko toon to Burkina Faso jagorɗo rewɓe holliti metti mum no fewi ɗum noon ko jaydeli kewɗi kollirɗi guila sappo e jeeta lewru ota won médiaji kewɗi kolliri wonande cité dokɓe ne molti e nder commune nokkubireɗo Kongossi toon rewɓe hewɓe taweteɓe toon wonande addoɓe toon ñamde gam wallide ɓen dokɓe arɓe ne mooli toon woni toon tan ko rokkam ñamde mi rokkuma hoorama ɗum noon jayndel kewɗi kolliti hewɓe addoɓe toon ñamde woni wallitoɓe guila e maaro ha e gueɗe jaram kala mbiyat tan ko garon min gonda e moon min dokka moon so ɗum ala yahata on jagoron holliti oɗo saha ɓe gudditi hen leskoji mawɗi no fewi beele wawde jaggude waɗoɓe ɗeɗon gueɗe to bene haɓade ñaw boros coronavirus laamu leydi bene haaɗi kala ken wiye yangue jeenayi so inde kam e moɓodire goɗɗe kala e nder leydi ndi kala ha diwa oɗo saha gam teskede raɓo mo ñaw coronavirus ene ɓuuri ƴellitade e nder leydi ndi to leydi Nigéria kene foto wonde 36 taw ko villageois koɓe e nder guure ɓe ko ɓen pittali men guitta e nder état mo joso noon e wuuro wiyetego Yelwa kame wuuro wiyetego Sangma ɗeɗo hen guure ɗiɗi ko ɗon tigui ɓe mbara taw kadi ɓen joguitiɓe ɗin armeji naati koye gon wuuro jooɓi pittali mabɓe dutti kadi nder guiti kuɓeje kewɗe tawno toon kono police holliti jaggui hen yimɓe sappo leskoji ne jukki hen ko wona ɗum ko kuulal hirtolelo addama toon beele joftigu wasa wonde toon siftinde 14 lewru août kene foto wonde nogas ɗiɗo hajjiyanke taw ko julɓe waɗannoɓe ñalɗi men ziyara ko ɗon e ɗon mbara ene huula ya taw wona ɓen goni yoftiɓe sukkaɓe biftunoɓe koɓe temedere e nder leydi ndi kamɓe kala ɓe ɗaccitama to RCA ngol woni goo guila tan fitinaji ɗi ɓenni toon to Centrafrique ene wona 150 suka woni heblaɓe to banggue école police e tawtorede ɓe jalti école heblo oɗo saha ɓe natani golle mabɓe gam tambade nden kay kisal ɓesguji leydi ndi e tawtorede hoorejo leydi mabɓe toon to Turki Recep Tayyip Erdogan holliti subaka hande o haalde gardiɗo taliba en kene foto wonde waktuji tati eɓe kolliti wonande ɗoɗo hen troupe mintreɓe taw ganduɗa ko ɓen jaaɓi to Turki ne tawe toon to bowal laaɗi diwoje ngal Kabul kono kadi Kabul oɗo saaha yidde mum ko Turki nde wawata tambade nden kay kisal ngal ɗon bowal laaɗi diwoje so tawi Amérique naɓe jeehi kono noon Erdogan holliti ɗum ko hunde sattude no fewi ko ay wonde kala ne tuuma oɗo saaha Turki woni koye dogde koyɗe lesa ko fati e banggue jokkodiral hakkude ɗen leyɗele ɗiɗi ta Afghanistan kikiɗe hanki o jangoji ɗiɗi musɗi mbaɗi toon to bowal laaɗi diwoje ngal Kabul kewgol yimɓe taw ngal goto kala ene yiiɗi yaltude leydi ne doga gam laamu taliba en gandi ko laamu gundo ardata ko sawditaki heɗitaki caggal ha tendi noon ɓe rewɓe taweteɓe to eɗen gandi ko laamu hiiɗigu no fewi ha ganduɗa ɗeɗon fiyande hanki walla mbiyen ɗin janguji ɗiɗi hanki mbaɗi kene wona 95 fittano heddi en nogas en jeetato ko taliba en mbasen pittani men 13 ko koninkoɓe Amérique naɓe guila hitande ujunnaje ɗiɗi e 11 ha yettiɗo Amérique naɓe meeɗani dañde maydude lawol gotol 13 kono ɗum waɗi hanki ko waɗa ɗum ko hoorejo leydi Amérique Joe Biden fodi wonande l'organisation état islamique holliɓe ko ɓen mbaɗi ngun jango ma o moƴƴuɓe haaɓe gonta ndondi musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruji garandi hen kikiɗe hande oɗo yesso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sor Abdoullahi Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah hiranena